assalamu aleykum bandiraɓe fulɓe fullaɓe e lamɗam yoɓe mbimi e mbimami ko yidde wadde lancede appel goto ko fate sabara ko jerfuɓe biyata ko Tannébér. Il paraît ko heccanki mi waɗi statut goto ko fate ndi gamri te ɗum waɗi ko Fouta Toro ɗo gendi ɓuuri mbowade ko yidde wiide on tan ko Fouta ene jogui cifti, ene jogui tindi, ene jogui daari, ene jogui ɗum foof ko fina tawa men. Pourquoi pas so tawi oɗon mbaɗa pijirloji baaɗi ni hongoɓe ɓe kongana mon wango gamon gaycirel foof son gami ɗum tan minen ɗum musata amen mettata amen. Kono so tawi oɗon gama gamri ndi ganduɗa ɗum jeeyaka e nder men alay saago ɓerɗe kewat te en même temps min kalat